Hande min gari yewtande on koko nandon ko wonde yihrenobe no gonde nyaw corona e der Mauritani celli ene hakidi e odo saha joni neddo yedda wala sikkito so wiyama won leedi wondi joni aduna he taw ala gonando dum e der hopital taw no wonde nyaw corona ene tengtina dum baadi windere nde e odo saha ite dum lurani hay gore men ko dangen ko ene mawni kono dum firtiran ko chafrirde men ala gondo hen en safro nyaw corona kono dum firtani leedi men ala nyaw corona wadi dum won yimbe wondobe e nyaw corona taw be gala male hay dar musaraabe kono e be daaba odo fortek mo dangen ene furi wadde en ummade dadono den hare hesere burnde bonde e kareli di meden nande wala meden yide wadi dum dangen ko en cikkan wadde jaggiren dum juude sappo e ndidon baati enen pori adade sikkiraadi e ko wiya Mauritani wondunoɓe e corona fof celli hay sinno koye oɗo sahara ha sikki men o wona gonga gote men fof ene foti e jokkodiral mum e yimɓe heddiɓe ɓe wadde e hoore mum ene wonde nyaw corona e ndiɗon baadi o rento haade makko rabde yimɓe heddiɓe ɓe kadi o waɗa e hoore makko yimɓe heddiɓe ɓe fof ene gonde corona nonne o rento haade mabɓe rabde mo kongol gongol eɗen puri nangtade no feewi e kuule ƴettade pour habtade nyaw corona ete ko kanje tan goodi e oɗo saaha pour hisnande en ko dañƴen ko ɗum firti ko eɗen pori sodde juuɗe meɗen laabi limtinde e ñalawma so tawi eɗen ɗojja walla eɗen isla mbaɗen ɗum e nder folong tongru men ɗum ko so tawi en kutoraki mouchoir mo porɗen werlade e nder poubelle caggal ɗum hokkodirde juuɗe saɗa salmina ene wawi addande maraɓeede aɗa foti rentade ɗum dentoɗen dente ete keddoɗen e nder galleji men ko fate keeri leydi men ɗum ko laamu ngu toppirto ɗum soɗon jogui namde e ko fate oɗo ñaw nodde e 155 walla jahon e site SOSPR éducateur gonɗo yeeso mon o on jarama ummorade SOSPR éducateur.